Haray mi heɗike yewtireeji ɗi yewtuɗon ɗo e audioji ɗi adduɗon ga. Haray ko adii kon, so yii mi immoto tun mi yewta ka Tabital Pulaaku to, haray no woodi yewtereeji wonaaɗi immineede, tawayɗi hiɗi haanaa jaabeede, imminɓe ɓen yewtere nden e miijiiɓe ɓen sifa ngon ɗon miijo, ɓe fow ɓe yewtee ko heƴata ka noppi maɓɓe. Ɓe wonɓe felen felenaade ɗo no wowlanmi ko ɓe faalaa, no manta Sellu. Jooni non, si tawii ko kamɓe woni tambitiiɓe Sellu ɓen, si ko kamɓe woni gayneeɓe haaju ɓen, ko kamɓe woni jokkuɓe laawol ngol, jooni ɓe jokkii laawol ngol haa Sellu mo ɓe tambitii on waɗaama ka Sellu waɗaa ɗon weetango hannde. Yaltii e affaire politique, yaltii e ka laawol ɗaɓɓere laamu. Wonii raɗaaɗo, wonii wenngiliiɗo. Goɗɗo yo tambite ko Sellu tambitaa kon. O heɓa yimɓe ko Sellu heɓi kon. Jawdi hibbee makko ko jawdi hibbaa e Sellu kon Lagine. O yaha haa o jonne jullere nden jooɗo. On na o jooɗtaako. Ko Burkinaabeejo on, mo baaba mum wonnoo cuisinier-jo Porto on. Iwɗo Burkina Faso ari fii ɗen ɗon golle, fotti e neene makko, bokki, heɓini neene makko ɗon. Ko on ɗon ɗen jooɗtoo ka jullere. Kanko, mo Fuuta Jallo fow iwtiri ɓaawo mum on. Kanko mo jikke yowaa e mum. Kanko mo sadakaaji ittaa fii mum. Kanko mo torde Alla waɗaa fii mum. Noddanaaɗo jamaa. Jamaa on nootii no nootori non. O wi kanko o foddaa e teddungal ngal. Hare ko on ɗon ɓe yimɓe on ɓe wowlude ɗo, yinkoy fuufaa fuuy, koy alaa ngaandi. Ko on ɗon ɓen ɗon woni wi'ude ko aaden maɓɓe, wonaa aaden maɓɓe. Si ko aaden maɓɓe, ɓe wowlanay mo goonga on, ɓe hollay mo ko laawol ngol o rewata. Ɓe hollay mo a reyi, a yehi ɗo, a duɗɗike, a yiltitike ɗon, a duɗɗike, a yiltitike ɗon, a duɗɗike. Jooni, ɗaɓɓen laawol goo ka a duɗɗotaako. Ko naa ɗum ɓe miiji. Yiɗaa Sellu ko ɓuri lan min Mody Sory. Alaa no mi tambitoraali mo, alaa no mi waajoraali mo. Adaade o fuɗɗaade laamu, miɗo yewde mo. Fewndo wannoo premier ministre, mi yewtuno mo. Ronkinande ko mi haalni mo kon. Yalti ka mi wi'i mo ɗon, yalta, yalti ɗon. Ɓaawo ɗum o ari, o wi'i mo faalaa créer parti, o rewi ka amen ɗaɓɓugol du'a. Ɓe maɓɓi konngol ngol, ɓaawi ɓe teddinimmi. Hiɓe anndi fewndo nden ñande ko min fewjata fii Fuuta Jaloo. Mi wowlani mo nden ñande kañum kadi ko miiji kon. O ronki wattande yili. Ɗum ɗon fof haɗaali ka o yalti ɓaawo an ɗo. Fii kala miɗo tawanoo e toɗɗaa ɓen, yo tawe e cippirooɓe ɓen fii laamu ngun Fuuta Jaloo. Min ni mi alaa immaade o tan fallu mo. Ɓayri Allahu Lamɗo waɗi min mi arii ñawndugol gite an ɗen. Kanko o yalti ton, jamaa on immike jurol makko. Mi bonnantaa mo jamaa on. Yiɗaa Sellu, yurmaaka Sellu ko ɓuri lan min Mody Sory. Ko en battu laawol jokku, ko en mo no jokkiri mo ɓay ko ɓe enɗan. No jokkiri mo bulawuyaagal anngal ngaali. Ronki mo wolande goonga on. Maa no jokkiri mo baaba gooto yaagal ko woni Fuuta Jaloo kon. Ka tawata yimɓe no wiyee ko ɓe famille gooto. Hara bonondiraali ko hewti ɓe. Ko yinkoy ɗo sa ɗaɓɓi ko sifa ko yinkoy woni, ko yinkoy woni ko arde wola ɗo. Kono ɓe hette annuyeeji maɓɓe ɗin. Jooni ɓayri onon wi'uɓe ɓen wonde e mojoboy, mojoboy forma koy kelɗa, koy jokka laawol kelɗungol. UFDG si change laawol mum ngol, kamɓe kadi ɓe jokka laawol kelɗungol. Jooni si tawi hara henanaali ɓe, yo ɓe ndaaru résultat ko UFDG heɓi kon. UFDG talli, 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 naɓi haa darike ka dari ɗon, weetaango hannde. Parti on suspendama ga leydi. Tugaaɗe hooloraaɗe ɗen fof yalti, abandoni parti on. Parti on jooni lutti forolol. Forum vide o lutti ka parti. Si tawi hara ko sifa oo ɗoo, ko ɓen ɗon luttiti ka parti, hara ko ɓe woni kellude haa hannde Cellou woni président de la République de Guinée, Sellu ko président UFDG, goɗɗo na wona o président UFDG. Kono ko président UFDG hombo? Ka tawata kakaraaji ɗi howlonno ɗon ɗi yalti. Ka tawata ɓe addi sikke e parti on. Ɓe addi doute e parti on. Jooni leader jon tun no haylaade. Wonɓe extérieur ga ɓen, si o ari kala ka o yehi ɓe jaɓɓaade mo. E misal, wallintingol mo ɓernde nden. Kono ɓe hollude mo ɓe alaa takkaade. Hay New York ɓe holluno mo. Wonde laawol ngol wonaa ngol ngol o jokki ɗo. Ko yewtuɓe kon ton, ɓe miiji wonde ko laawol goongawol ngol hannde kadi o jokkata. Ko honɗo laawol goongawol ngol? Haalane koy puloy fuu fala fuu yewtu koy ɗo, wonde laawol goongawol ngol ko laawol doole ngol. Ngol laawol doole no wonaa laawol motsori. Ko laawol ngol Allah focci o wallini. Motsori ari nangi ngol. Si ɓe faalaa goonga, kamɓe kadi ɓe are ɓe nanga ngol. Onon kakaraaji, Fuuta Jallo immi ɓe nangi ngol laawol doole ngol. Wonaa motsori nangan ɗon ngol. On taw onon kadi on jaɓi wonde ko goonga on, ko doole ɗen, ko ɗum ɗo woni goonga on, ko ɗo adi jokkuɗo laawol ngol. Kala tawtindirɓe e ngol laawol doole ɗo, ko ɓe woni e laawol goonga ngol. Laawol ngol Allah subhanahu wa taala wi'i ngol yo ngol rewe. Sa tindondiri e keefeero ko laawol doole rewata. A dartoto. A dartoto ta muulumel e naafiqiyaagal. O wonno, o no wonɗo wiide wonde en woni opposant fewndo Sékou Touré, en woni opposant fewndo Lansana Conté, en woni opposant fewndo ɓeeɗo nafaali en goɗɗum, en heɓaali goɗɗum, en wonaali vrai opposant. Parce que vrai opposant on, si en ndaarino, en tawi wonde ko yimɓe huɗaaɓe, wonɓe huutorde doole, wonɓe en warde. Ko ɓen won dari yeeso men. Ko doole ɗen ɗaɓɓaynoɗen on tuma. Ila fewndo Sékou Touré, ko doole ɗen ɗaɓɓaynoɗen. Si en ɗaɓɓino doole ɗen, faccinɗen ɓe on tuma, haray no leydi ndin hannde no wayi wa aljanna aduna. Haray no en gollindi. Kono wonugol e yeddugol lanɗo on, hara tippa nokku a hawlora e huunde. Ko ɗum waɗɗon? Yeddugol lanɗo on, hara nokku on tippa, on ɗaɓɓa doole. Sékou Touré hendi ɓe, herƴi ɓe. Hari mo ɓuri ɓe gorɗude, mo ɓuri ɓe barki. Iwi on ɗo ar Lansana Conté. Officier supérieur ɓe meɗen fulɓe, ɓe tato ɓe hetti laamu ngun ɓaawo ko kujara on bonnita kon. Ɓa hari ɓe gorɗa, ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe tumbi e horde woocaande, ɓe ombiri beɗo, ɓe jicci, ɓe jonniti Lansana Conté. Ɓaayi ɓe ke pulun fuu fala fuu. Dari kun, dari contre Fuuta Jallo. Dari contre heɓugol teddungal Fuuta Jallo. On ɗon yeeyi hoore mum. On wi'i ɓe wonde fewndaaki. Ɓe heɗii mo. Ka o wi'no fewndaaki ɗon, ɓe tettayno mo daande. Ɓe jokka laawol maɓɓe, ɓe ƴetta laamu ngun. Kono ɓe tumbi e horde woocaande, ɓe umbiri beɗo sañaango, ɓe jonniti Conté. Conté jooɗi. Ko goonga Conté udditani fulɓe Fuuta Jaloo ɓen laawol no ɓe ɗaɓɓira jawdi, kono ndin jawdi nafataa goɗɗum. Conté hay ƴettuno jawdi État on, ñawli woɓɓe ɓen julaaɓe, ɓe golliri, ɓe heɓi jawdi buy e mum, kono ndin jawdi nafataa goɗɗum. Seede ndi nafataa goɗɗum, ko ndin jawdi ndi ɓe heɓi, ndi ɓe mooɓi, ko ndin ɓe on ƴettude jooni, ko ndin ɓe on no yeenirde Alpha fii yo ɓe heɓu ka ɓe wona. Ko ndin jawdi ɓe on ƴettude ɓe hibba e Dumbuya fii yo ɓe heɓu ka ɓe jooɗo. Ko jawdi ndi aldaa e barke, parce que kamɓe tigi ɓe aldaa e barke. Si wonaano ɗum, sifa ndin ɗon jawdi ko huutorteendi fii no heɓiren doole. Donc, innugol wonde haray ko en jokku laamu ngun, enen kadi heɓen jeɓal, yahen e muytugol ƴi'e ɗe ɓe hawkata ɗen, yahen e jooɗagol fofe fofite, yahen e jooɗagol ɓe ara ɓe futte boobooɓe men jiwɓe, ɓe waɗa ko Allah yiɗaa yarlaaki, ɓe futte rewɓe men, ɓe waɗa ko Allah yiɗaa yarlaaki. Kala ɓumtuɗo hunduko kon, enen duhiiɓe ɓen, ɓe feera ko haa ka hoƴƴudu. Haray ko ɗan ngurndan ɗon, kun pulu wonu kun ɗo faala en wuuru. Wi'ugol en woni opposant ko ɗum haɗi heɓen nafa leydi ndi. E jooni ɗo ɓayri tun woni woɓɓe tawtiiɓe. Ɓe posi première pierre e ɗate. ɗatal iwrungal mi anndaa honto Gaawal yaari honto, ɗatal iwrungal Maamu yaari honto, ɗatal iwrungal Labe maa honto, maa Maali yaari honto. Ko honɗum woni, ko première pierre honɗum woni Alpha Condé posaali? Ko honto ɓe golli? Oɗo kadi no fokkintini élection. Himo fokkintinno chose, constitution vote. Himo mappi si o tambititi, o ɗaɓɓude no tambitire. O ƴedde mbuuɗi ɗi jeyɗen, o sooda otooje kese, o yeena yimɓe, o ƴetta mbuuɗi, o funsita mbuuɗi o jeya. Mbuuɗi o jeya, o tuutay ɗi mbuuɗi e bawgal Allah. Ko hatta on ɗo wiyana on, o foccana on goudron, o nawra to, o yiltiray autoroute, o nawra ɗa. Haa o hetta ko faalaa kon. So hetti ko faalaa kon, faraaru o watta e ɗin projet ji. Kono ɓaa kon yimɓe fuufala fuuɓe, yimɓe heɗotooɓe, ɗayne ɗaynite, yaaɓe yaaɓite. Suma sumito ko e maa fewna e wongoro, kono wonaa onon. Onon on sumay, yiltoɗon, sumitoɗon, yiltoɗon, juɗeɗon. Ɓayri ko ɗum fodduɗo e mum. Awa. Amma on ɗo wiide wonde wonaa ka réseaux sociaux ji, wonaa yeygol carte moɓata mbuuɗi. Jooni yo wola en konto mbuuɗi ɗin iwi, konto ɗi iwata. Si tawi tamƴinaaɓe no jogii mbuuɗi, wowlanaama, are, ƴette mbuuɗi on ɗon jonde ɗin ɓe, ɓe sooda pinka ɓe wara men, ƴette ɗin mbuuɗi jonnon men. Min pottina ɓe, hetton teddungal mon, hetton liberté mon, hetton dignité moɗon on, hetton leydi ndin, golliron no faalira ɗon. Hara ko taxe ko normal yoɓoton. Min udditana on dame ɗen, multimilliardaire ɓe ara gollida e mon ga leydi mon. Onon kadi onon multimilliardaire ɓe darnon usine ji. Tawi ɗum ɗon ɓe jaɓaali ɗum ɗon. Ko non sifa ma an, wonɗo wiide on ɗon wonde kartal moɓata mbuuɗi, ko sifa ma, malheureusement, woni ko ɓe jiccinori Fuuta Jaloo. Ko ɗum waɗi beru mbuuɗi heɓa ɗin, sifa ma ƴetti ɗi, fempi hoore majji. Ko ɗum waɗi, ɓayri ko sifa ma hoolora, hiɗon haɓɓi on sappo to jiiba goɗɗo, hara ko ɗum ɗon jiccinorɗon. Ɗo yon ƴettu beru kun jogi ɗon ko itton sadaka mon. Ko ko alaa ittude sadaka ko waɗi si ɓe herƴude on. Ko ko alaa ittude sadaka ko waɗi si ɓe hersinde on. Ko ko alaa ittude sadaka ko waɗi si ɓe yaaɓi on, hiɓe fofude on, ɓe fofito on. Ɓe itti liimaanu e mon. E nder aduna Allah fof ko onon Fulɓe Fuuta Jaloo saliiɓe immaade ɓen ko onon ɓuri jaasude. Yo Allah lamɗo on faabo en. O faamina en wonde en mara laawi ɗiɗi, en mara laawi tati. Si wonaa immagol dartoɗen ɓe. Wonaa okkoreede menen men faala hannde kadi ga leydi men jawle ɗe hafuɗen. Jawle ɗe ɓe huɗa ɓe itta ɓe barki dekki ila 1958 e ɓen weetanga hannde. Wonaa okkoreede, ko senndugol. Hara ko menen senndata yeɗa. Ko ɗum jooni men faala. Onon faalaaɓe hoccude ƴi'e ɗe ɓe ŋoñi ɓe hawki ɗen, jokke hoccugol ɗon haa men tawda on e maɓɓe. On moɗay ɗen ƴi'e ɗe on ɗon ŋoñaade, si Allah lamɗo jaɓi, si men maayaali, si men naatii ga leydi men, tawi onon koye muulumeeli hoy, naafiki faasiki hoy ɗon jokki ɓe maccuɓe ittaaɓe barki, mi wattiday on. Billaahi, wallaahi, tallaahi, mi wattiday on. Si feƴƴii ɗon, mi arta. Haray yo on anndu, e golle meɗen ɗen, en laɓɓinay taaro men. Sifa ɓe yewtuɓe ɗi yewtireeji ɗo, hay ɓe soodi carte 100, memine ɓe yaasi. Hay ɓe soodi carte 100, memine ɓe yaasi. Statut et règlement intérieur CIFD on no holli wonde no woodi bonnereeji ɗi goɗɗo bonnata, taa ko pottinteeɗo. Pottine ɓe, ɓe wonaa ɓe naɓideten nii. Si tawi wonaa ɓe wonaa nelaaɓe, juuɗe laamu fuufa fuu ngu, hare ɓe ko ayɓe leader jo on, ko ayɓe leñol ngol nii, ɓe duwaaka ɓanneede takko men, pottine ɓe. Si feƴƴii ɗon ɗo mi hombude, haray question ji lanndugalji no lanndaa ka Tabital Pulaaku to juuɗe kaakara men ngoo ɗoo. Anndugol mo waɗaama ɗi waɗaɗen ɗin ka leydi men. Si tawii ko honɗum on ti duwa waɗde? Mo jooɗaama hoore mum, o lintii ɗi annduɗen ɗin fow, boneeji ɗi annduɗen ɗin fow, en waɗaama ga leydi men, o lintii ɗi fow. Kanko e mo lanndii yo laɓɓinane juuɗe jooma ganndal en, kon ɗum haanɗe waɗde. Miɗa sikkude en feƴƴino ɗon. Miɗa sikkude en feƴƴino ɗon. Miɗa sikkude en fow hiɗen anndi wonde ɓayre Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaggaama juuɗe heeferɓe ɓen Makka duuɓi heewɗi, ɓe jaɓaali yottaade. Kulol wota taw yottagol ngol no wondi e junuubu. Ɓen waɗi ɓe piiji bonɗi, kala ko waawaa waɗeede, ɓe waɗi ɓe. Hay ƴettugol coori ara tawa hiɓe sujji, hibbandi ka sala maɓɓe, hay ɗum ɓe waɗaa. Ko jiwo maɓɓe on ari fittani ɓe ndi coori. Hay immagol juuɗe keefeero, ka ɓe sujji ɗon, ƴetta fetere, no faalaa arde liɓa nde ka sala maɓɓe. Wo ngayori immi, o huli, o liɓi nde. Ɗin ɗon fof rewi e hoore maɓɓe. Ko ɓaawo ɗum Allah subhanahu wa taala on jippini e maɓɓe yo ɓe darto. Mo waɗi ɓe ko ɓe waawi muññaade, o muñño. Ko ɓe waawataa muññaade, ko ɓe darto. Holli ɓe wonde ɓe waawataa dartaade ɗon, ɓayri ɓe alaa doole, ɓe hano ɓuri ɓe doole, yo ɓe feru, ɓe yalta, ɓe ɗaɓɓoya doole. Jikki ɗen anndi ɗum, en fof eɗen faami ɗum ɗon. Wonaa fewndo ɗo perdoton tammon ka Tabital Pulaaku e lanndagol lanndule sifa ɗen ɗon, yimɓe jippo jaabo, maa jippo pooɗondire, ko perte de temps non, wonaa ɗum fewndinɗen. Wonaa ɗum fewndinɗen. Haray donc, ko ɓurtugol wattande hakkille. Anndon ko laawi hen ɗi duwaɗen, e misal, rewde, ko waajuuji hen ɗi duwaɗen waajaade, ko laawi hen ɗi duwaɗen hollude ɓe faalɗe yo tawtu en ɓen. Ko fewndani en ɗo ko nodditugol fii no heɓiren doole. Wiyooɓe carte ɗen heɓinta en kaalisi ko fenaande ɓe maɗɗi. Mi wowlii ɗum laabiiji heewɗi, mi filloo. En million 1 pet e nder ko ɓuri million 10 Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Si en soodii kartal ɓurngal lo'ude ngal, ngal 50 euros ngal, hara en heɓii jawdi ko golliren. Kala jawle goo aroyayɗe ɗe areɗe tawa en ɗon. Mo wi'i non, kañum tamay berkun kun faalaa, kun jogii ɗon feere mum ittugol. On ɗon ko gañanaande anngal ittugol sadaka o wondi e mum. Mo wi'i o tamay kun ɗon o ñoƴƴa kun. O inna goɗɗo yaw ɗaɓɓoya jawle ɗen kadi won ton. Haray lime on ɗon ko neɗɗo fuufa fuujo arano. Non da jawle ɗen no waawa ɗaɓɓeede. Kono ɗo ko enen halduɗen, ko eɗen mooɓondirde, jonnindiren juuɗe, okkindiren hakkillaaji, mooɓen pehe ɗen dartoɗen ɓe'e. Mi haalana on ɗo, mi fillito. Min Mody Sory, mi immaaki miɗo faala laamu, mi noddi on aree. Soodee kartiiji jonnon mi mbuuɗɗin ko mi ɗaɓɓira laamu. Wonaa ɗum mi noddiri on. Si mo kala e mon no waawno ɗaɓɓude sawru mum ndun ka o hikkori ɗon, haray haaju an alaa yi'ugol on, alaa yi'ugol mbuuɗi mo on. Mi noddayno on ñalaande ka tawe yaheten ɗon ka piiro, mi wi'a on fotten ñalaande ka lewru kaariiru e leer kaariijo. Haray loppol an alaa e anndugol si ɗon mari mbuuɗi e si on maraa. Loppol an alaa e on soodu carte o taw soodu. Kono ɗum waawaa wonde weetaango hannde, no fewndorɗen non, no saakorɗen non e nder adda o. Ko halfinangol kakaraaji faalaaɗi immaade dartoo ɗin. Ɗi waawataa immaade, ɗi soodana hoore majji sawru majji on, ɗi sooda koccu, ɗi sooda tenue, ɗi heɓa mbuuɗi ko ɗi ñawndora, ɗi heɓa mbuuɗi ko ɗi soodira, si ko moto, si ko oto ko ɗi yaara. Ko hayfinangol ɓen ɗo waɗi, min nodditi jibinande Fuuta Jaloo nden fow, jineeɓe moƴƴuɓe ɓen fow. Yo en jonnindir juuɗe, mo kala itta seeɗa. Berungal kartal ɓurngal lowde ɗon, si ko ɗum ɗo on tigi heɓi, o itta ber ɗum ɗon. Mo kala itta ɗum ɗon, fawindiren. Ka tawata sonnaaɓe ɓe yaata piiron, waawi soodde ngal kartal, ɓe sooda ngal. Duhiiɓe feƴƴuɓe yahugol piiro no waawi soodde ngal kartal, ɓe sooda ngal. Cadre ɓe ɓe waawata yahude ga piiro no waawi soodde ngal kartal, ɓe sooda ngal. Njulaaɓe no waawi soodde ngal. tafooɓe, sañooɓe, remooɓe, ne'ooɓe, yeeyooɓe, kala waawɓe soodde ngal kartal, ɓe sooda ngal. Hawtindiren ɗum ɗon, heɓen jawdi ko yonata. Formen armée men on, hara eɗen mari jawdi ko tafiren ɓe. Tafen ɓe haa ɓe waawa njandi. Jonnen ɓe aalaaji ɓurɗi kelɗude fewndiiɗi weetaango hannde. Hara en mooɓii jawdi ko soodiren ɗin, sooden ɗi jonnen ɓe. Kala wiiɗo ɓirngel o ittata ngel wonaa ngel dartotoo, on yii neɗɗo fuufa fuujo, neɗɗo mo alaa ngaandi, neɗɗo mo alaa kalkilde. Sabu ko seeɗa seeɗa hebbinta maayo. Mo kala e min itti seeɗa ngel o jogii ngel, maayo meɗen ngo heeway. Sago Allah, sago mo. Haray ɗon duwa anndinde ɗum ɗo, hiɗon duwa wolande ɗum ɗo. Heluɓe leɗɗe ga noppi mum. Haray noon, onon wonɓe unudude ɓen, hiɗon duwa jonnindirde juuɗe, yurmondiron, anndon ko onon e laana woota kan. Onon hiɗon duwa hiwindirde, mo kala yo hiwoya. Gooto yaananaaka gaa tuggugol honndu e goɗɗo, kammbana mo, maa hulɓina mo. Gooto e mon yaananaaka. Ko jonnindirooɓe juuɗe, formon équipe on, cippiron cippiro wooto ngon. Kala ƴettuɗo doole mum, ɗo yo tuggude yimɓe ayɓe meɗen ɓen. O miiji o ƴettee ɗo tugga e goɗɗo e men. On ɗon en pottinay mo o wona ka sera. O acca cippiren cippiro ngon si en gaynii ngo. On tuma en nodditee mo aren. Ɓayri ɗen anndi mo tawdano e men, en nodditee mo o ara. Joɗɗinen mo e jullere teddungal. Kono gaa ko naɓidayɓe ɓen, tammbondiroyɓe ɓen, yurmondirayɓe ɓen, hiwindirayɓe ɓen, ko ɓen faalɗen ɗo. Ko on équipe faalɗen ɗo. Formata armée, fokkitida yaadu piiro. Yimɓe tawooɓe hiɓe haasondiri, hiɓe kammbindirana, hiɓe munondirana, ɗum waawaa wonde. On fopet mo nani ɗum ɗo faamon. Haray ɓe alaa ɓen ka plateforme ɗo, no duwa naɓaneede o audio an ɗo ɓe nana, ɓe huutora. Haray miɗo tori Allah subhanahu wa taala yo wonu ballo men. Onon kakaraaji datti dari ɗin, wota on hulu hay huunde. Ay meɗen ɓen haa weetaango hannde no jokki en. Ay ɓe leñol ngol haa weetaango hannde ɓe jokki. Ɓen wonɓe yaltude ɓe wowla. Ɓe wowla ko feetuɗo wowlata. Ko wonɓe ɗaɓɓude vue, ko wonɓe yeeyde yewtere maɓɓe nden, ɓe heɓa hiraande e soƴƴaari. Ɓen maa si ɓe wowlu, maa si ɓe sortu, kala e misal, ko ɓisi e koye mum, ko ɓe miiji hitta yimɓe jooɗii ɓen no faalaa ndaarde théâtre. Ɓe yaltinay ɗum, ɓe wowlana ɓen, ɓen jala, ɓen annda hiɓe faami ko woni feƴƴude. Loppol en meɗen alaa e anndugol ko woni feƴƴude. Hiɗen anndi ko fewndii ka leydi men. Hiɗen anndi ko honto ɓe fokkintini en. Hiɗen anndi ko honno ɓe faalaa e hoore men e nder ko raɓɓiɗi. On ti waawataa heɓude feere tabintingol hakkille mun ɗen e cippiro ngo jokki ngo on, e golle ɗe jokki ɗen, e rapport ji ko woni winndude kon. Masiibo Allah e ko tawi kon e no woodi ŋakke ɗe wonduɗen e mum, etoɗen ɗen ŋakke iwa. Jonnindiren juuɗe, yurmondiren, semmben, jokken cippiro men ngo, en foolay. Wota gooto e mon tuɗ nowru mum e ko na wowlede yaasi. Hawjuɗo wo faalaaɗo hoccaade o cikko ka nder ndiyan. O anndaa, o ekkitaaki awƴugol, acce mo cikko. Ta gooto naɓoron. Hiɗen yaade yaadu men ndun. Hiɗen hawji ɓuri ko woni o. Kono en hoccotaako tun wa tikka sunni to unoɗen nga yiite. Sago Allah, sago mum. Si en immike ñande immiɗen wo, ñande immiɗen. Ɗo tori Allah e ɗum yaaw. Mi alaa ɗaanaade. Ñande immiɗen wo e taw hara ko immanɗen ko en nanngay. En nanngay jogoɗen. Buy e ayɓe meɗen ɓen no puusede juuɗe huɗaaɓe ittaaɓe barke ɓen nga laamu. Yo ɓe aru ɓe pika en, yen immo, yen immo, yen immo. Immen hawjen hara en préparaaki, yen ukkoɗe e maɓɓe, ɓe waɗa en ko ɓe faalaa kon. Buy e ayɓe men ɓen ko ɗum faalaa. Artine hakkille mon, artire hakkille mon ɗe muraad moƴƴuru. Haray Allah ballo meɗen en foolay, inchallah. Hewti ka Allah lamɗo jippina yurmeende makko ne e men. Yo Allah on ballo men. Onon kakaraaji datti dari ɗin no cippirde e hoore laaɓal ɓernde. Yo Allah ɓeydu barkiki e mo. Allah yon taƴu kutu. Allah ta kutu taƴu e mo. بحرمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haray ko hannde, ñande, ko hannde talaata, ñande 11 novembre 2025. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.